Assalamualaikum, assalamualaikum pendirab on kel binam on jura mona fof yagna mal ma jare donc mam holu mon do system gor kess mo ganda system mo go joni yalti yimbe be badum utiliser en ndewe réseaux sociaux jino bonna inde yimbe hande yimbe hewbe inde munen boni réseaux sociaux ji sayi ci ka ko dum ko ngam taw wona gom taw penalen application gor kess on wiye WhatsApp ko ko on be ndewata be bonna image uji yimbe e be pawo dum en ko Allah munen mam hollumo system on no badir dum pour en cas jango jam kala jiido ko wayno hono ni waaso gondi dum andal ko dum penalé wana humude wonde donc en naaran mi hollumo application non don woni o do gondo deso verto o woni ko no WhatsApp ni kanko wire ko WhatsApp donc ko makko be naaran so be naare makko be garado e verto to desina plus do be kile ke hen sa kiliki hen ko dum do yaltintuma ko nouvelle fausse discussion woni wadde créer jewre taw jewrede de ngana gonga wala wadde créer nouveau faux groupe taw groupe kesta taw fof ko wana gong taw ko dum tan neddo kanyum jogoro telephone mun wada dum so wadi dum c'est comme si sa yi ci kraw yimbe dina jewrit taw wana taw munede wodan taw neddo gor wadar dum donc naare do ton woni nouvelle fausse discussion woni jewrede ganduda wana gong par exemple o do mi jetta inde mudum mi wada hen par exemple mi wada hen Jainaba Jainaba si par exemple mi jetta foto wor taw ko foto image yomum deja bodo wadum enregistrer telephone donc en bawa jetta image ngadum baden hen kon jetten kam hay so tawi ko dido image jidi oodo mbaden hen niwa donc ay en badi don en pari en badi enregistrer jenaba inde mako nahi deja o ari on jimudo donc dottuden batten goddo woni nouvelle fausse discussion mbaden hen par exemple adama njay donc exemple tan kolaren donc naten kadi ya photo profil taw forma kanguna adam jayo en jettin dum deja mbaden dum enregistrer galerie meden naren jetten ngodo for par exemple mbaden dum adam jay ay mbaden activer écrit mbaden enregistrer joni adam jayo feñi jow jenaba siwo feñi taw goto fof biire adam jayo jetti forma deja en mbadi enregistrer biire jenaba siwo jetti forma en mbadi enregistrer yo nak heddobe gona yewrul kambe didu ay kanko adama jayo o winda jereba siyo o widum sali ay o nelda so mo nelda nak baari ko felesa jidi njaltar feles jungu nano kanyum neldirta ay binda goddo biya wi sava sara neldirdum be neldirdum ko feles gondo gaaw woni jungo nyaamo wi sava ay sayi ci kra ko adama e jeenaba woni ko yewridde parfois jomun ne winda ene ala halulaji bondi ene winda ene jabo hore mudum sa yi an sa anda ci kra ko biire do adama njaayo kanyum woni ha yewridde jeenaba si wa be kalda halulaji bondi parfois jatta image uji gondi njaafu don kam ko ngol ko wena pornographique jatta image uji mun wala video uji mun ko nelda sa yi ci kaw kambe dido neldo ndir taw wodani wana gonko fenaani ko neddo goto jodi tan e telephone mun ne wada dum ene yida bonnude inde neddo goddo dum non kadi aussi ko application ngaji kessi gardi e réseaux sociaux ji yimbe batten hakkilaji munen wana humude wonde kala jiido dum waasa nangirde dum o sérieux kadi kala kebdo bo vidéo ene nyaagaande wala dum partage ha bandira men heddi be mbaw dum hebde non misal mini fof mi juurim fof yo ma jaral wona mun